Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum téléspectateur ɓe wonɓe ndaarde Jama TV 24 heures sur 24 ka Jama TV. Ara mi salmini on, mi weltanike on. Tije Bela Joli arti kadi ka plateau mon, Hootire Fuuta. Ɗon anndi souvent activité ji ɗin ɗuuɗay, ko ɗum wonde hata ñalormaaji ɗe mi ara mbaɗna on 100% ambiance. Mais hannde mi arti ka télévision mon Jama TV, ɓay ɗon anndi ko saati kon ko ma laato. Ɗo wiyete télévision le grand maman. Akasa, mono faala reconnaissance, sa faalaaka reconnaissance sur le télévision de grand maman, parce que hiɗon anndi heure nde o ari ɗon, ɗum artun o impliqué e jeunesse guinéen on, e mawɓe ɓen, e sonnaaɓe ɓen. He, partout ko hammuɗa e nder aduna Allah on, a ndaara Jama TV. Surtout ma sa naati ka Play Store, ñoƴƴa, ɗaɓɓita application Jama TV on, télécharge mo ka téléphone ma, installa mo, wawa ndaarde programme ji Jama TV on, ka TikTok, ka Instagram, kala ka naatɗa, a yehi Jama TV e programme ji mum ɗin. Donc, si feƴƴi ɗon, hara en salmina neniraaɓe men ɓen, e baabiraaɓe men ɓen, e kotiraaɓe men ɓen, e kala mo annduɗaa hoore ma alante ko satti e hoore mum, yo Allah waɗan no ittu e hoore jam moƴƴere. Kala mo Allah tagi ko satti e hoore mum en général, yo Allah non ɗum ittu e hoore jam moƴƴere, wonte noon ɗon. Mi torike ma, yo Allah, mi fattike ma, Nabi Jomol ko Muhammadu. Allah yo Guinée en fottu, Allah yo Guinée en foolu wota foole, mais Allah yo en fottu foolen. E poɗ no satti e men fottugol men, et puis foolugol men. Pourquoi? Parce que en fotta, sina foolugol ngo metta fi. Haray mi salmini on, mi weltanike on moƴƴa. Hannde kadi ko un peu de parole, beaucoup de musique. Parce que ɗon anndi, DJ Bela Joli arti ka plateau mon. Dakar, Sénégal, partout, aduna Allah no ndaarde émission on, ndaarde télévision Jama TV on. En yahay ndaaren taw Fodé Baro. Ɓay ɗon anndi hannde, ko si show, si en arti Fodé Baro, aren goɗɗum. Ɗon anndi en arta e mboma Kadiatou Lelouma, avec les autres artistes qui est là. Akasa, may, hannde, 78 116 82 38, assalamu aleykum. Allo? A yehi? Assalamu aleykum. Allo? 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 Allo, oui. A jaaraama, ɗa e jam? Jam ɗum nani jam. Hiɗa nodda mi, on honno? A, ina mo ñaawata mi, meɗen Amitié 3. Unité 3? Amitié 3, Amitié 3. Amitié 3, d'accord. Ina ɗen a ñaawata ko Mali ka, ko Pita ka, ko Labe ka, ko Labe Saare. Labe Saare ko saare mawnde, acca. Eyi, meɗen hiwro yetto soɓɓen fof. Merci beaucoup. Aha, émission mon on no weli, meɗen laara mo ɗo. Merci, merci, ɓe Amitié 2, mi weltanike on nani. Acca, merci beaucoup, ɓe Amitié 2, 78 116 82 38. E naaton ka émission direct, en salmini ɓe Amitié 2, ɓe wo ko ɓe Labe Saare. En okkay mo joni tati tati, e anndi ɓay min kono si mo Labe Saare ari tun comme tati tati. Acca, o, sans plus tarder, DJ, ka régime ton, a jonna la passé Fodé Baro. Merci beaucoup. Kala kay kadi famɓe Fodé Baro. En ara kadi joni Azaya e Jeli Kaba Bintu. Parce que jama on toto ɓena bela, waɗan men mi soson seeɗa parce que ɗin no weli. Min kay non, ɗon anndi min, so wiyen no ɗum aray. Mais avant tout d'abord, en yahay may Labe, ndaren, kanko wiyete Musto Camara. Ɗon anndi mo jombi jiwo, fewndo, may Labe, ah, ah, may Labe, ah. Merci beaucoup, i signé l'enfant de Ibrahima Ya. Ɗum noon no inne Musto Camara. Hiɗon anndi Moustapha o wiyete mo yetta Camara, ɓeyno Musto Camara. Ɗon anndi ko Ibrahima Ya woni ga maɓɓe ka Lansana Konte jibina ɗon. Haray mi salmini mo kan kadi. En tout cas, effort mo woni waɗde ɗon e côté communauté Fouta Diallo on, surtout ma Labe. Ɗon anndi o ƴetti jiwo man ɗawre ma ko mo Labe. O wi yahen Labe, Labe no weli yaade. Et puis, o ƴetti kadi sorti album makko on, oɗo kadi Labe. Merci beaucoup. Merci Musto Camara. Et merci encore une fois. Voilà, haray ɗon anndi noon, toujours si mi ari ka milieu de mission, mi yetton kon ɗum fewndi, ɓay ɗon anndi ko saati, kono laati. Ko ɗo mi salmita ko sereji ɗi fof, mi accali hay e gooto, na o ma o, surtout ma hanki, Sere Dio Diallo, en tout cas, kanko Dio Diallo, o waɗano maaren hanki, en tout cas, en yiino jam on ari ɗowtimo maximum, waɗa kaarje ɗiɗi, et puis taxi je waɗa beaucoup de choses. Vraiment, affaire o weli foti laba, kanko Dio Diallo, en wiyay, en tout cas, ɓe wi woɓɓe nana metti lan, woɓɓe nana mettine lan. Ko ɗum woni affaire ɓaleejo. Tagaaɗo fof, astafirullah, na ɓaleejo fof. Si tawi tu woɓɓe ni mettiti lan, woɓɓe nana noon mettine lan. Donc, ya calcul noon kala mbi ko watte, haray mi torike en, en fotti, en haldi, en fotti, fotten foole. Merci, Jang Aysari 3, Haali Timbi, salminaama, kan kadi fewndo mo ndaarde émission ka makko. En salmino moƴƴa, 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 moƴƴa. Salminen kanko Dio Diallo, e salminen wano Nena Aissatou Bari Bantiŋel, kamɓe wonno hoore combat on. Le président Thiamala Bari Bantiŋel, ka président Alliance de la Sous-Région. En arta jooni no Safiatou Camara, Madame Bari, en salmini mo kadi. Salminen Kanko Ami kan kadi wonɗo Ridis Médina, salmin Adama Lanɗen kan kadi si haaju on feƴƴi e jang. Ɗon anndi ɓen fof ko élément ɓe ka Alliance de la Sous-Région. Fewndo ɗo, en tout cas, no sofi. Aissatou Keita aussi, kan kadi mo haa ɗo e Thiaroye, rudde Thiaroye Samsam, kan kadi o salminaama. Salminen kadi on Oumar fewndo mo ka suudu mo ndaarde émission on, salmina Binta ɓeyngu an, e Binta ɓiɗɗo an on, pardon, subhanallah, astahfirullah. Binta ɓiɗɗo an on e Rama e Nene, mi salmini e moƴƴa moƴƴa, e Mariama ɓeyngu an. Ɗon anndi, voilà, Madame Bari salminaama moƴƴa moƴƴa. Kono mi renta on noon, kala falɗo ñaamde ceke o, yo ka croisement Wakam, a sooda ceke, waɗa gerte, waɗa liƴƴi, waɗa allo ko kala ko concerne ka ñaamete kon no foti, no laaɓa, no weli, yon de croisement Wakam. E en arta e numéro téléphone. Salminen karamoko Mamadou Winda Diabo e kala client jo maɓɓe mo ɓe wondi fewndo ɗo, kamɓe kadi ka ɓe jooɗi ɗon, e ɗo e Wakam. Adresse on, ɓe inni ko boutique Diallo. Kala kadi falaɗo yaade ka maɓɓe, on va le donner le numéro après. En arta e ɗum ɗon. Donc, kala wonɓe ɗon kadi en fof en salmini fof, ɓen accali hay e gooto wonɓe ndaarde émission. Oustaz Doumbouya depuis to e Bargny, en salminimo. Ok, si feƴƴi ɗon kadi, ɗon anndi Alliance de la Sous-Région no satini on ɗum. Concert molanaɗo ñande bimbi julde Tabaski, si Allah ɗon jaɓi ɗum, ko honto watta? Ko le grand salle de Grand Théâtre de Dakar. Anndi Grand Théâtre de Dakar, sa waɗi ɗon, a innay ko hay boboɓe ɓen haray no fala yawde naata Grand Théâtre. Woɓɓe noddan bela ɓen na hikka on, ko on fala men yawaade. Pourquoi? Men yawaaki on. Saare nden no mari problème, crise no woodi. C'est pour cela mi waɗi 5000 francs entrée. Na yawre. Ko une seule jour waɗa ton. Ko jour gooto woni concert mon on Grand Théâtre. Ɗum ko mboma, Kadiatou Leluma. Memaɗa, memaɗa. Si mi wi jooni e Sayfon, mi arta e mboma, mi arta e Kadiatou Leluma. Parce que hiɗon anndi ko saati kono laati bimbi julde donkin au Grand Théâtre. Et puis mi yewta on piiji tati. E ngal, piiji buy change. Parce que ɗon anndi le grand parrain de l'événement ko Abdoulaye Daouda Diallo, El Hadj Mamadou Salou Sow. Abdoulaye Daouda Diallo noon ko kanko woni président conseiller et social et économique et environnemental. Kanko jogii on poste ɗon. En même temps, kanko wonno directeur cabinet Abdoulaye Daouda Diallo, alaa ko wonaali e nder gouvernement. Haa ko jullere laamu ngun tun, république on heddanii mo. Donc, haray kanko woni parrain on. El Hadj Mamadou Salif Sow, jibinande Kolda. Mo annduɗaa hoore maa ko wiimi e wiimaami ko noon o wiyetee El Hadj Mamadou Salif Sow. Kanko kadi, kanko mo tawa e parrain ɓen, surtout maa ko kanko wii en heyno caabi salle Grand Théâtre on jogite 18 heures haa e 4 heures du matin, ko onon woni ɗo o. Haray mi torike jama on, kanko jogii parti Ensemble pour le Sénégal, coalition And Liggey Suñu Gox, en même temps directeur général ASP, ɗum fof ko El Hadj Mamadou Salif Sow. Merci. C'est vraiment un homme bâti pour le Sénégal. Merci beaucoup, El Hadj Mamadou Salif Sow. Si feƴƴi ɗo salmina wano ɓe kanko adjoint makko on, no inne Mbaalo, Moussa Sy Mbaalo, salminen kañ kadi wano monsieur le maire, monsieur Souleymane Diallo, maire de Wassadou. On kadi o salminaama moƴƴa moƴƴa. Donc, si wi ɗon, arten e présidente femme de parti on, rewɓe ɓen ka présidente no inne Hajja Aissatou Diallo, gollayɗo RTS, en salmini ɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Salminen kala tawaaɗo ko Alliance de la Sous-Région, Korka Aissatou Koundara, depuis Grand Dakar fof, kañum jeyi, haray ɓe salminaama no Hassanatou, ma Hassanatou Bantingel, depuis Grand Dakar walla Bentay, big up à toi, ko an jeyi. Mayndare Sayfon, waɗiran doy, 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 waɗiran doy. O ɓay mi yiɗi ma. Merci beaucoup, signé kanko Sayfon Balde, wo sago makko ko yo moosi tun doy, hara ay, fusi hara ko tawata ko kañum ko onon tun waɗiramo doy, doy ko ɓay ko yiɗi ma. Acce fii Allah, si goɗɗo yiɗi on yiɗon mo, mo yiɗaali on terɗon mo, parce que ko ɗum woni 30 on. Mo yiɗi ma tun yiɗu mo, mo añi ma potto mo doy, doy, doy. Anta kono acca 78 116 82 38. Goɗɗo ka ligne. Allô? Merci beaucoup. 78 116 82 38. Président Mala Mboma mo tori lan on, wo ko wonata gootum fof wona gootum. Hay so aroyay bijou on, il faut nalan président Malal. Wo si woɓɓe waccama, hara woɓɓe waccaka. Yandi tan seytin. A faami donc, kamɓe o ko morceau maɓɓe préféré on noon. Si feƴƴi ɗon en ara e Kadiatou Leluma, a ɗo ittandema ɗo jooni, ko Mboma e Kadiatou Leluma on en variété. Andinen jamma on ko ɓe woni arde Grand Théâtre. Bimbi julde donkin, Grand Théâtre de Dakar, bimbi julde donkin. Entrée 5000 francs CFA. Ɗuuɗa, seeɗa, seeɗa, hay satta. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Ah, nande. Ino marsude ɗa e jam? Golle ɗum. Alhamdulillah, ko no fewndi? Ah, alhamdulillah, no wondaɓe? Na noddanmi honto ɗa inne honno? Ah, Ko faalami ɗo ko okkolan ɗo téléphone mboɗo mo addi on jooni o. O way, o ɗon feƴƴi. Non, s'il te plaît rek. Garan on ɗon o feƴƴi, wolu goɗɗum ko télé ni. Ah, ok, jooni, jooni, hannde kono ko arani. Mi annda. Ko mbo ma weedu. Jooni, jooni, mi hokkay ma mbo ma nani. Inchallah. Merci. Mbo ma teddungal e mon bimbi julde ara mo Grand Théâtre nani. Ok, problème ala. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Acca, merci beaucoup. May direct kam mbo ma weendu. Mi ara, parce que ɗon anndi. Akasa. Mbo ma weendu, président Hamala Bari Bantingel ko morceau maɓɓe ni, ko ɗo tun kamɓe heɗoto. Wosi fof woni gotum, ɓe anndi président Malal wo, wosi goɗɗo woni caporal. An a woni colonel, ara a dépassé caporal o. Haray wallahi azim, ɓe wi fof wona gotum, jamma fof no anndi wona gotum. Ko ɗum si le meilleur promoteur Sénégal no organise Grand Théâtre, salle mo 4 millions et poussière. Hara hawta BSDA, police, préfection, ala ko hawte mum, yoɓa ɗin case pour no ko honɗum, ɓe nawa ko puyɗan kono mo puyɗo gollata. Na salle mo 250 000 walla 300 000, mon frère. Attention de, waɗgol doy, waɗa doy no moƴƴi. Fof fotali. Nani? Doucement. Haray tigi tigi on hiɗon anndi jamma fof no nutta Grand Théâtre. Bimbi julde donkin. Min wowlanta on fii son e lumière, ɓay ɗon anndi ko won ton kon. Scène là-bas ɗon anndi ko won ton kon. Jooɗoɗa ka jullere, immoɗa tun nde ñobbo. Ara fontande jooɗoɗa, ko Grand Théâtre ɗum tun woni non. Inna Youssou Ndour ɓeyna Grand Théâtre. Wiya Baba Maal ɓeyna Grand Théâtre. Wiya Wally Seck ɓeyna Grand Théâtre. Wiya Coumba Gawlo ɓe Grand Théâtre. Wiya Aly Mbaye Nder ɓeyna Grand Théâtre. Wiya Pape Diouf ɓeyna Grand Théâtre. Wiya kala artiste jano mo ɗawre ma Sénégal ɗo joyi ɓeyna Grand Théâtre. Wiya Dadju ɓeyna Grand Théâtre. Wiya Bernabéu ɓeyna, c'est-à-dire kala artiste faalaɗo e faalaɗo yiɓde image moƴƴa. Et puis hande Guinéen ɓe men, enen Guinéen ɓe ɓen, enen Guinéen ɓen sans innugol o ko o. Hande enen ko ɗe jogi sonnaɓe wawɓe wattade conci, watto basenji labaɗi, watto leppiji labaɗi. Hanki miɗo yi leppiji e basenji no watta hakkunde an e Allah. Ɗum ɗon on image ɗon tun si jooɗi e Grand Théâtre, télévision Jama TV on filmi, ari divisi devant les autorités sénégalais. Et puis autorité ɓe kadi ɓe me'en, parce que ko Abdoulaye Daouda Diallo e El Hadji Mamadou Salif Sow, ko ɓen jotto devanture ka devant net yeeso, ɓe ndaara ko honɗum wona waɗede. Haray no foti, haray meɗen tori Guinéen on fof yo soutenu concert on, Bimbi Julde, Donkin o, ka Grand Salle, Grand Théâtre. Haray ko ɗum woni toon. En hetto Kadial Leluma kan kadi, annen ko ɗum waddani en, parce que ɗon anndi ko saati kono laati kono moɗon noon. Hannde kadi ko hannde. Et puis jama fof kiikiiɗe, ɓe ndaara en ka émission Laaɓa e Poy. Émission on hannde noon, ko mi invité ko waɗoowo tindi e taali e haali pulal. No inne monsieur Daouda, Ceerno Daouda. Kanko jooɗanto en ɗo hannde, wowlen tindi e taali e haala pulal. Ko gombo, si goɗɗo ka ligne ƴetta mo. 78 116 82 38. Ko ɗum woni numéro téléphone o. Donc, aren hannde ka Laaɓa e Poy, ko on émission ɗon wonɗen e waɗde. Jama fof concentré o, nana ka page Facebook feƴƴen, ka YouTube, ka haray direct ji ɗin partout no woodi. Ɓe jento Ceerno Jarruga e nde 1 heure tan, haray miɗo jooɗi ɗo, miɗo nunnana ɓe, mi lanndo ɓe kadi question ji goo, ka tindi e taali e haala pulal. Parce que no woodi ɗon anndi yetto soɓe ɓe nanta pulal, kono problème ala. Allez, haray si en feƴƴi ɗon, en salminay marejo men on moƴƴa moƴƴa, Mariam Baylo ka Série 13, ɗon anndi ɓe wi wo, mi wi on, ko duwaaji ɗin tun wonata. E marejo on kadi no inne Madame Thiam, Fatoumata Thiam, Madame Fatoumata Samake, Madame Thiam, salminen mo kan kadi moƴƴa moƴƴa, acca, ƴetten goɗɗo ka ligne, si arten ka plateau men Jama TV, ƴetten Kadial Leluma. Allo? DJ. Naam. Fendi. No marsude ɗay jam, ko mboɗa noddami on to? Le Mouti Mamadou Ba, depuis rue 1, Médina. Mamadou Ba depuis Médina, ko no way? Fendi, golle ɗen. Alhamdulillah, ɗay jam ton? Jam tun. Hiɗa anndi mboma aray e Kadial Leluma Grand Théâtre Bimbi Julde Donkin ka? Na, machallah. Merci beaucoup. Waray ko mbo kata dédicace ɗon? Non, min ko faala ko numéro ma appel direct. Y a pas de problème, ƴettu 78 76. Min mi ala on waɗa. 78? Non, 76. 76. 481. 481. 96. 96. 82. 82. Si mi gayni émission on nodda lan, ok? Ok. Merci beaucoup, merci Mama depuis Médina. Acca, 78 116 82 38. Ɗum woni numéro serveur on fewndo ɗo. Neɓata nar mi ari kay 600. Ɓay ɗon anndi duwaaji ɗi no jaabi. Hara ko noon salmini DJ Diawo. Aussi, DJ Diawo kadi vraiment mo waɗde excellent travail ka Alliance de la sous-région. En salmino hikka ko kanko jonnuɗen présentation on ka grande salle de Grand Théâtre. Ɓay ɗon anndi duwaaji ɗi no jaabi. Ɓe wi wo, on DJ animateur jo, kala ko waɗɗa présentation, sa daraaki ka salle Grand Théâtre, présentuɗa, hara no woodi ko mankan ma piiji buy. DJ Diawo, big up à toi. Si Allah jaɓi, voilà. Ko noon woni fii aduna. Salminen Sere Maƴina Hulaali, Nafisatu Ramatullahi Sarane, kan Abdoul Bambara, Kouyaté Fass. O salminaama kanko e Bafodé. Kamɓe fof ɓe salminaama, mi accaali hay gooto. Salminen Mounas, ka Mari Fala, kan kadi en salmino moƴƴa, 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 en accaali hay gooto. Salminen kadi Sere Sar Rival, hono Mamadou Binta. Salminen Fotti Foli, Fodreɓe Kajjadu Pobodara, kan kadi mo salmina moƴƴa, moƴƴa. E vraiment ɓe weltana kamɓe Sere Foli rewɓe e Grand Dakar. Salminen kadi Sere Foli rewɓe depuis Médina. Salminen Fotti Foli kadi, e ɓe fof ɓe salmina moƴƴa, moƴƴa, en accaali hay gooto. Ka Sere Tour samedi, Jang Haysari 3 aussi. Kan kadi vraiment mo salmina moƴƴa. Hajji Aissatou Sow aussi no salmina moƴƴa, moƴƴa, parce que ɓe fof ɓe décidi, si Allah jaɓi, yaha Grand Théâtre, ɓe ndaara spectacle o moƴƴa, moƴƴa. E salminen nan Aissatou Bari Bantingel e Mama National, kamɓe kadi ɓe salmina. E salminen sonnaɓe fof, mi accaali hay e gooto si naaki ɗo remmu. May ndaaren Kajjat Leelu ma, si arten e mbo ma bisou kadi. Ɓay ɗon anndi min bisou no welami de. Aca bisou, may Kajjat Leelu ma, s'il vous plaît. Voilà, merci beaucoup. Kanko woni Kadiatou Leluma. Kadiatou Leluma noon o, memaɗa, memaɗa, heɓali ka memeteɗon. Hikka noon o, joɗa, joɗa, hari a heɓali ka joyeteɗon. Ko honto no woni ɗum? Ko Grand Théâtre de Dakar. A anndi, a juiɗa, a juiɗa, a juiɗa, kono a hewtali ka duwaɗa juude ɗon. Ko honto no duwaɗa juude? En tout cas, e nder Sénégal, Afrique fof, si feƴƴi Sénégal, ara ko Afrique du Sud. Ko ɗum waɗi si inna salon, grande salle de Grand Théâtre. Ko Grand Théâtre waɗa. Donc, ara ko teddungal e mon. DJ May, ka fuɗɗa ɗon kon. Ta sikku mi jentaki ma. May, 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 May. Il est l'heure. May. Aca. Ko kanko wiyete Kadiatou Bari. Anndi Kadiatou Leluma feƴƴinanen ɗo ko Kadiatou Bari, l'enfant de Mamou. Leluma e Mamou woni gootum, c'est-à-dire kamɓe ɗiɗo. Ɗon anndi noon Kadiatou Bari ken kadi o arno ɗo waɗi faya bonde, inchallahu kam mamel ɗon feƴƴi. Après ko Kadiatou Leluma woni arde. Haray ko sendirgol on tun, haray DJ préparé noon encore mboma bisou on, parce que jama on no sohli mboma fe on ɗo, no sohli Kadiatou Leluma. Si arten e préparé noon kanko kadi Azaya e Jeli Kaba Bintou, parce que no wonno lanno ɗum depuis to inni garam miɗo faala o morceau ɗon. Ɗiɗo no anndi woni 15 heures 10 minutes. Hara ɗen heddori 20 minutes, parce que 15 heures 30 ɗo ɗen gayde, heddori 20 minutes. Mayin taw ka bisou mboma arte goɗɗum ngo. Ɓay ɗon anndi ko saari kon laati. Acca. Merci beaucoup. Bisou, bisou, bisou signé Mboma Bari. Mboma Bari, weendu fof, Telimile, Leymiro, Dongol, Turkun, Kuulu, Jaati Fere, Teli Boofi, haa memanoy ma sigi toon, haa ka haaɗi, ka haaɗi, ka haaɗi, haa konkureeji ɗin to, haray fof no anndi ko fansi Mboma Bari. On faami? Haray ɗen tori jamma on fof yo ar Grand Théâtre bimbi julde, tawde e nde hirde moolanaande, moolende waɗuɗen Grand Théâtre de Dakar nde Alliance de la Sous-Région organise. Haray noon hiɗon anndi min ni on souvent ko saati kon ɓay ma no laati. Fewndo ni programme ji ɗi no jogodiri. Concert ji, ramasi, haray noon waɗe doy, doy tun waɗe doy. Mo kala yaw ɗaɓɓira concert doy, heɓira doy. Kala noon anndiɗa façon no heɓirta noon tawata hino, no walani ma ka ɓernde, yaw ɗaɓɓana ko ya ɗaɓɓa concert ma on. Merci beaucoup aray wonɓe ndaarde Jama TV toujours. En salmini ɗum kadi, en salmitike kadi e wonɓe ɗo, ɓe salmini wonɓe Wakam ɓe fop no ndaarde Jama TV, parce que ɗon anndi Wakam kadi fop téléji ɗin ka butikaaji ara ɓe ndaarde émission on. En salmini e moƴƴa moƴƴa wona seeɗa. E salminen kadi o nendiraaɓe an no jooɗi fewndo ni, côté Diamniadio to ɓe inne Hajja Mariam, kamɓe kadi ɓe salmina Thiès, en salmini kanko Ousmane wonɗo Thiès, en salmini moƴƴa moƴƴa Yewo Fruit, salminen ɓe AJD, wonɓe kadi ɓe Kenkon ɓen fof, en salmini ɓe Joolin ɓen kadi, ka miside Barkere Jooli fof salminaama, wano Monsieur Yero Juma, le président jeunesse Barkere Jooli, ɗon salminaama, salminen kadi wano, en tout cas, voilà, Fammata mo Wansan kadi salminaama. Kala en tout cas mo miside Barkere Jooli mi accaali hay e gooto. Ɓay ɗon anndi ko min, ko onon, Kono noon kadi ko onon taw avant min. Hara mi salmini on, miɗo weltani on moƴƴa moƴƴa. Wota en haaɓindir, wota en siccindir. Ko Allah kafi en, wonaa min. Donc hara miɗo weltani kadi wonɓe Missirah Gemme ɓen fop. Salminaama, mi accaali hay gooto. Salmina kadi DT ɓe association Jeunes Volontaires Dogon Tuman fof. Président o noon e Sidi Ndeylo, kan kadi o salminaama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Salminen ka SB Vision, kan kadi wano G Parcelle. Salminaama wano Souleymane, vice président on, grand Saliou Konté, le président SB Vision on. Ɓe fof ɓe salminaama, mi accaali hay gooto. Donc association ji ɗin fof, wonaama fans club Mboma wonɓe Wakam ɗo, ɓen fof kadi salminaama. Teddungal e maɓɓe fii concert on. Fans club Kaja Leluma on kadi teddungal e maɓɓe. Haray men yehi haa ka maɓɓe. Sereeji ɗin fop alaa accaaɗo sina accuɗo hoore mum. Accuɓe noon hoore mum ɓe, ɓen ɗon hino anndi. Ɓen ɗon ko hoore mum wonani. Wonanɓe Guinéen on fop, hara na fii concert tun kadi ɓen ɗon kadi no anndi. Parce que ɗon anndi, c'est-à-dire si tawi récompense no woodi, on récompense e président Mala Bari Bantingel, jokkon DJ Bella Diop walla Aliou Bari, parce que minen kala ko Guinéen on woni tampi, min yaha min wallitooɓe tampere nde wona tampere amen men fop. A faami? No wonno woɓɓe ɗo yii, ko saati concert waɗi o, ɓe yaha ka radiooji, ka téléji, ɓe wowla, si ɗum feƴƴi a yiɗata ɓe fus ka cérémonie guinéen ji waɗete, ni hay ka diina, wona fii. A faami? Il faut que ndarton ko homɓe woni wallitaade Guinéen ɓe ɓen. Hara on ndara intérêt personnel. Donc, annde ɗum ko Alliance de la Sous-Région, président o noon e Camala Bari Bantingel. Salminen Banga ka place maɓɓe, kamɓe ka ɓe darde ɗon. E wonɓe ñowde ɗon ɓe fop, mi accaali hay e gooto. Kala wonɗo ɗon, mi hokkima dédicace. Mayndare Azaya e Jeli Kaba Bintu, arten ka plateau men. Merci, ɗon anndi Grand Théâtre ko goonga. He, akasa, aja. La signé Jeli Kaba Bintu, kanko e Azaya, aden e ɓeyngu mum. Akasa, no foti haa maayi. No feeti haa maayi. Parce que no laba, no foti, no wooɗi kadi. Ɓe maninkaaɓe, machallah. En tout cas, ko ɗum ɗo wawɗo nani. Gimol ngol ɗo waawi. Ɗon anndi ko toujours ko numéro men 78 116 82 38, no heɗen on 8 minutes ɗo en wayno. Mi jonna on tati tati e Jeli Ba. A sotti, mi sotti, mi sotti, no, a sotti. Régime may, min noon hannde. Pour tout le monde, a ciao. En kikiiɗe si Allah jaɓi 22 heures. Ka tindi e taali e haala pula kay mi so laaɓa e poyi. DJ Bella Joli wi fes. Rendez-vous. Bimbi julde donki ngo Grand Théâtre de Dakar avec Mboma Khadija Bari. On se dit bye. Ciao. À tout à l'heure. 22 heures, 23 heures sur Jama TV. Merci.